ɓeɗi ko pancirani ko fulɓeroro ɓe pancinaninaɗe jiɗani ko fulɓeroro ko fotataɗinan hakkude maɓɓe e ngeni ko fulɓeroro ɓe ndurnasima ɓe galleji maɓɓe ko fulɓeroro ɓe cikkani maɓɓe cuuɗi maɓɓe ko fulɓeroro so ɓe duytata ko ɓe puɗɗino ko hakkude maɓɓe e ngeni ko fulɓeroro Alhaji wi salmini jalisana bo wi aussi anani sutu ko leɗɗe ɗe o wi ko ñaami oɗo piyos o wi ko hoddiɓe ɓe o wi musidal ngal kala ko yettade joginani e kam ɗo goto kolle o kam tete ko ɓiɓɓe dem kundannaɓe e rewɓe mumen e koɗo mumen e beldiɗo mumen kala jaranɓe ɗo jaranɓe ɓe haalede haala e kasen maɓɓe ko ɗum mi mbimi mi innirani e inkon kon gotel wonɓe gandumi koɗo tette koye ɗiɗum mi anda ko ko o ganda ko o gala ko o juɗɗo ko o moƴƴo
jiɗa yewni taroro yimɓe yeri ɗum ɗo yetta Allah e lawƴoy ɗon ɓe goni sababu noddanmi ɗo ko Moussa Déne bala jiɗi bala manta kay kullo mo wondire nawɗo wecca temedere jawgal somi ƴelli e Moussa Déne miɗo nodda Souleymani Déne albarka e golle geelel jimmi jamma sura suudu wala e ndeni yanke on woni yero Déne somi ƴelli hen miɗo nodda hombo noddanmi ɗo ko Abou somi noddi Abou Déne hakkillam yana ko Abou Kande on jogui lowɗoɗel femmindingel mo jogui lowɗel femmindingel mo jogui lowɗel mil farandingel ɗi fafalone nde ɗi weddo mil faranji ɗi fafalone nde ɗi fof so ɗi dantiyam woni moƴƴalone ngel ɗinin fofo ɗi wuɗɗina selniji ɗi wallina on woni Abou Kande miñirawo Allah gila ene joɗanimi to ɗo wiyete Mama Kounda ɗon ɓe mbiyata dalluyel so weli no mbiya janel albarka e golle Buram Déne addu kongude en noddiɗo Farka Déne o wi en noddiɗo Hady Balde o wita e Bomel Balde kala mo ginnuɗa teɗɗo yettode nde e Haminata Déne e Sala Diallo e noddiɗo Dado Déne e Moussa Déne e noddi Yalaji Déne o wita Moussa Déne mawɗo jelel jini